الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين جمي راوي ومن موي آسان بري وودك دينا دينا جمي تفسير وي أيلا أحد ولا غوتو أحسن بري وودك دينا دينا ممن أسلم ديون دوتان دو وچه هو يسماكو واتو أي إنك آدو دوتي وأخلص ولقمني أمله كوغ الماكو لله إنكم الله دين ولقمني قالو وهو موسين موحيد وغوتي ديني دو الله بو wato kugal koda ngal labi se sharti jibona na o huwa kugal lamgal bongal wala der goti dinobe Allah ay kugal wala hadari ta o huwa kugal bongal o labitinay ngal dole on ta huwan kugal bongal ka sharti imana ku se wona tida bol bo bawo imana ku man tawama fa huwi kugal bongal se alora agazna kugal mado ala binigal noni ala bin no ala binir tangal wato wodi hadithul hakim filli abu abdullah an-naisaburi wato ko duniya jodi kanko on tan feni hewtugo masai hakim do ngam inde mako muhammadun abdullahi
annaisa buri amma jotta burnafu anda inde mako matsayi inde daraja mako do tan andi warti to awi hakim to goddo kanko tan andi anda aini inde mako ngam kanko feni hebugo inde yottugo daraja hakim do daga o yahi ton bo mabbi wala mo fuditi meedi yahi ton ha wari bahande meden do to ngam man ayi jotta ga lesti ha warti enen on gam inde hakim gam nane ma kayre kande accan be accani mo kanko tan modi be hadis man wala do wala dibbe ko ribbi ma sallaje man ummata be do arti yahi uri be mabbito ton jotta ko darul gunni en do panno andiri elal hadis do yotay be wala biya mo hakim man laru zahabi ha o yotti laru ibnu hajar ha be yotti awiyan be amirul mu'minin fil hadis amma hakim do sai hakim wato muhammadun abdullahi naisaburi man tan yotti do wato o filli hadis hol qila wi amali rasul sallallahu alaihi wasallama inna fulanatan tasumu nahara wa taqumu al-laila amma wa tudhi jiranaha kude ka pat bobbe nda imana ku tawama nda ku gal bonde wato mander kude man irumde Allah buri yidugo ma kelimde jottide haaje kanje huwata to amma annabi yo wi o don der hite ay o labbe sinay ku gal gogo debbo on o nyallan o resumi to ayi o yari ndiyam ni to nange kam dum julde sumay ko julde lay haji jemma bo o walan o nafa to en bino rabiatul adawi en nafaino darde ujunere jemma muazatu o nafa o nafan temere jeego jemma o timminan qur'ana ha kala jemmare fu to debbo do kanko daga julugo eshai to o juli farilla eshai do to halatimmi o nangi nafe on hidde weta do o do nafa ko burata ujunere ha jemmare Allah hokki mo tidal hokki mo jamu kala de jemma wadi fu banni amma be wi annabi jo nda ko debbo do huwata o nyallan o do sumi o walan o do nafa amma wa tuzi ziranaha o do torra keddirabe mako annabi jo wi hiya fi nari hakim fil hadisul mai annabi jo wi hiya debbo do fi nari o do der hite to ngam man ay ku de go bawo de wodi wato imana ku tawama ko gal wodi sai a dara a wo'itinira kugal ma ɗo a laɓɓina ngal tar irum hala kedde en ɗo pat a tawa kanjum kam a sali ton ko jahangal a waɗi sei to ɓe hattima to a nasi nder wuro a neɓi sei to ɓe wi wane ka waɗi jahangal na hakkin aɗo hakkilani ɓe wato bawo o wo'ini kuɗe man ɗe o heddi bo sai o wo'inanaɓe ngam annabi jo wi ma zala jibril yusini biljari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu ñande feere ka to wari o wiye keddo amman rona yamma ha o tammi banni fu ñandere wonde feere bo annabi jo man wurti o ɗo ya wallahi la yumin ha riwaya ɓe ɗo ka waddi wallahi la imana lahu wallahi la imana lahu ɓe wi annabijo hande bo mo on wala imanaku ɗo o wi mallam yumin jaruhu bawa'iguhu keddumako on ko nde ɗo dow kultorol ta o torramo hande bo ɗumi o ɓe fiɗɗe tan ɓe findugo nde weeti fu be ko o heɗititta na khayru fa sharru keddumako man tan nde weeti fu sharru kedduman tan o heɗititta to a laari tafasiroɓe hadis ɓe wi wato bawa'igu man ɓe feere wi ɗum shururu sharriji feere feere o dinganta ɗaɓɓitan o keddumako ha warta keddumako man holɗintako mo sam ngam ɗo heɗita ñande ni wondere feere nde o halkata mo tan
to kanjo wadi annabi jo wi ai o do ka imanu on sam wala namo ko wadi o wi imanu wala namo to a hoti hadise ji imam bukhari man atawi bukhari do wi haddathana lays ibn sa'din haddathana abdullah ibn yusuf at-tinisiyu haddathana lays ibn sa'din imamul misriina haddathani sa'idun al-maqburi an abi shuraih al-adawi samiat uznaya wa absarat aynaya hina takallama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim bayfahu ja'izatahu ila ya rasulallah wa ma ja'izatuhu qala yawmun wa layla wa biyafadu thalathatu ayyamin fama kana wara'a dhalika fa wasadaqatun alayhi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut ayi hakeddu yotti abi shuraihin do wato kanko hadise ji mako pat to fillando abdullah ibn umar kanawi sami'tu konde onani kanko to wari o fillana hadise so wi asamiyat uznaya noppi amnani wa absarat aynaya gite am do yi'a annabi jo wakati o wolwa ngam wodi marasilu sahaba sahabo en man atawanto sahabo jo jangiya sahabo jo be pan mabbe be adilien of a foti goto man do foti o moyta mo jabe amudo wi annabi jo wi wala ko watta amma abu shuraihin do kanko kondei samiat uznaya wa absarat aynaya hina takallama annabi heba agasna lalle kanko do fa na goddon o moyti o jabi hadisol man amma burna sahabo en mawbe kalali do pat nde kanyum do hamodi be hadisi arti kambe on woni asli hadis man nana aisha wi awwalu ma budiya qalat awwalu ma budiya bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi arruya saliya qalat wakati man nana aisha gadanya kama amma wi qalat awwalu ma budiya biha awwalu ma budiya bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi arruya saliya wa kana la yara arruya illa jad mizna falaki suppi summa hubbiba ilayhi alkhala'u wa kana yaglu migarihi ra'in fayatahannasu fihi wa huwa ta'abbudu layali azawati aladadi qabla an yanzia ila hali alihi hara gare hadithul man ayi o fillingol hara gare bo o wi'ai ko nda hamu o jangi hadithul man waqi man do be khadija annabi jo wadi khadija bo ko annabi jo ko eggita sende wadi dubi tati on o habani aisha man hobbe wi ko khadija eggita aisha man do mari dubi tati hobbe wi ko khadija eggita ka o danyaka masam to amma laru o wi to ngam do man ha hadise dum dagan to abu shuraihin do o wi wallahi o nani annabi jo do wi'a gite mako yi annabi jo wakati annabi jo wi'ata hadise on do o wi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu to nini anuddini allah anuddini annabi jo anuddini dargal daran to ngam man ateddina kedduma bo na ayi hadum woni jotta do keddu haye ha to anuddini allah anuddini annabi jo anuddini dargal ateddina kedduma na dum hunde famarde telimde marnde ha jottinde haaje kanjum wadi yeso man do annabi jo wi man kana yu'minu billahi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim bayfahu fain otokini kodo kodo masi ateddinamo ja'izatahu dokke kodo kam to kodo warani ma nyende arandere do kam wajibi on asanja nyamdu sarema dole on a hokkamo do kanjum wadi annabi jo to sahabo en jabbitimo be dillan jahangal to on yahi be sali wernugo on foti on nanga be roman be sembe on joinamo on ho adede je nyalo mare modon arandere do kam hidde on hefta dume on roman ja'izatahu annabi jo wi dole be hokka kala ko do fu ja'izatahu dagi dum mako je nyalo mare wore arandere do kam hidde ko sharia wi fain wada nyal etati ama so tokino yu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut jotta kan yon sagli duniyaru man fu warti modi be jotti be haajego himbe acci tokugo ko be wadata ado yakude mabbe be kongudi mabbe do yada to sey warti jotta kam
kala mo yehi jangi Modibbo wi duuɓi ko o wiya ɗo wakkati man, o wi ko o fuɗɗiri tafsiru. Adibu wi daga o wi wakkatiyel man o wi jotta duuɓi 30 oɗo tafsira. Ɓawo ton bo hidde o eggitama o waɗi duuɓi nogas e, o wi ha jotta tafsiru ɗo salora mo. Daga o wi oɗo mari duuɓi joyi o fuɗɗi jangugo, ha wakkatiyel o wiya man ɗo bo o wi oɗo mari ndungu kusan chapan e joyi o wi wakkati man. Amma o wi jotta goɗɗo yaha janga seɗɗa ni warta kanga o fotai o volwa. To o volwini ɓe wiya Modibbo ustaz wane on vi warti Modibbe laɓɓe go sheikhu en go warti kamɓe noni yankirteɓe hande ha duniyaru. Annabijo bo wi to a wolwan a wolwa khairu tan ko a jeeɗa, ɗo on tan ɓe accanima a wolwa. To a wolwan ni khairu tan, to ha a wawata a wolwa khairu ɗo bo jeeɗu tan. To kanjum go jotta sey la salori himɓe, jotta sey a laara ɗumen na watta himɓe ma to himɓe ɗo jooɗi jam ɗum kalimol ngol ewla watta a ummina julɓe hakkilo, sey a wadda ngol a fiya tan himɓe sukla heɓande wato ɗo ka pa seeɗanuji na seeɗan ɗo mari walloɓe ay heɓa sukla on accana on ko on watta ɗo jemma be nange, o ñawna on o sukla on. Ayi wiigo ko ɗo bo ɗum hadiseji Bukhari on en jangata haala kedduɗo fa be koɗo ɗo yotti wato sahaabo en nde waɗi jahangal ɓe sali jippingoɓe nde ɓe eggi ɓe acci ha ɓe woni man ɗo, sey Allah jarribi beero maɓɓe man. Kala mo teddinayi koɗo mum pat ha to a laari charminahul bari ha char hadisol ɗo, sey to Allah jarribi mo haala koɗo mo o teddinayi mo hokkay mo haqqe maako ɗo. Ngam Bukhari wi hoɓɓe ɓe ɗo man sahaabo ɓe waɗi ɓe chapan3 ñande man annabijo yerɗi. O wi haddasana abu nomani haddasana abu awana an abi bishrin an abil mutawakkili an abi saidil kudri gala karada indalaga nafarun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi safratin safaruha hatta nadalu ala hayyin min ahyai al-arabi fastabafuhum fa'abau an yubayifuhum faludinga sayidu dhalika al-hayyu fasa'awlau fi kulli shay'in la yanfa'uhu fagalu law ataitum haulai rahada fa'atauhum fagalu ayyuha ar-rahadu inna sayidana ludinga wasa'ayna law bi kulli shay'in la yanfa'uhu fahal inda adin minkum min shay'in fagala babuhum na'am wallahi inni la argi walakin laqad istabafnakum falam tubifuna fama ana biraqin lakum hatta taj'alu lana ju'lan fasalahuhum ala gadi'i min al-ghanami fandalaga yadfilu alayhi wa yakra'u alhamdulillahi rabbil alamina ka'annama nushida min igalin fandalaga yamshi wama bihi qalaba qala fa'ufuhum ju'lahum alladhi salahuhum alayhi faqala babuhum iksimu wa qala alladhi raqala taf'alu hatta nati an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fadhakarna lahu falamma qadimu fadhakaru lahu dhalika faqala wama yudrika annaha ar-ruqya summa qala iksimu wa buribu li ma'akum sahaman fabahika an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Do hala kodo bebe wato keddu bebe kodo go kanyum dasani be chapan etato be wari kana jotta sey ala mi do wuron wawata be duudi daga yottugo mabbe be dabbiti werde mawɓe man wiytaɓe wernaɓe ɓe ɗo ɗum himɓe islama himɓe fitina. Abu Saidul Kudri kanko ardi nde ɓe wiyani ɓe kamɓe ɗo ɓe himɓe fitina, o wi to jotta ka ko haqqe men mata en ɗaɓɓite en wurte ɗo na wuro men. Ɓe wurti wuro go ɓe yasimago ɓe jippi ɓe ɗo jooɗi ton man, sey yaare dasi wari fiɗi laamiɗo wuro man kat fasaaw ayi Allah jarribi ɓe be hunde ma famarde. Toy heedoɓe yeeso, toy hiiroɓe, toy aatoɓe, ɓe fuu ɓe ɗon, amma jahel ɗo hangel wari ngel fiɗimo. Fasa'awlahu fi kulli shay'in la yanfa'u, kala lekkiɓe andi to goɗɗo leccama yaare fiɗimo ɓe waɗanan mo yamɓita pat ɓe waɗi salori. Nayi daga halla ɗum iwi to nde ɓe jotto ton, sey woɓɓe feere wi
law ataitum haula yurahda himbe be en yawni arab en do to en yahi ha mabbe en hebal lekki do to de be yahi se be yankini be bi ayyuhar radu ya onon jama'are teddunde inna sayyidana ludinga wa sa'ayna lahu fi kulli shay'in fal inna adin minkum min shay'in kala ko min watta goddo yambita to yare fidi dum pan min wadi min wadani mu amma kanko gam salori o uppi o hewi tep fagala babum yoga mabbe babum do abu saidul kubri man on fere mako o wi ardi do mabbe man o wi min wallahi wallahi mi do mari lekki yare to mi wadani goddo ni o yambiti amma aybe modon min dabbiti don werde on sali wernugo amin gam man mi hokkata on lekki do mere gam man se cede be wi be tawotiri be mabbe kala no be wi be waddan bali joy abu said al kudri wi yida ye habde be lamido modon be fuddi be wi bali sappo o wi o yida be wi bali no gas o wi o yida be cede sende be hokki mo bali 30 tokere so wi be to bismillah sahaben godo mabbani mo bawo yey o yotti fan dalaga yat fil alayhi nde o yotti se o wari o fuddi o moccan non be tammo lekki on o wurti daji bamaako se o badidi o fuddi moccugo man fatiha o jangi fan dalaga yat fil alayhi o do moccha do maako wa yakra walhamdulillahi rabbil alamin o do janga sural go o moccha daga gol timme o janga o moccha o janga o moccha o timmini fatiha go lori o fuddi o timmini o lori o fuddi marrama gol joy o jangi ka annama nushida min egalin bana wala ko medi wadugo mo fanda laga yamshi o ummi o dari nane bo don no walno wala ha wawata yogo se o ummi o do yaha bana atammo lelu hunde fere ella hunde fere medaino hebugo mo to sebe laari cede duudi kugal famdi cede duudi kugal famdi sebe fuddi wiigu ay bali chapan etati do gam wala no watta be hokka be do man di fu se be hokka be bali sappo si abu saidu kudri wi to non non on wi bismillah min on gam no min weldi be mon bali chapan to on wi bali se bali sappo no kada min min on gam min dillan to min dilli bo mi metalor gwaado nande fuddi tan fayna inde waran de lotan ton man lamido nenani wi fa afuhum julahum alladhi salahum alayhi na on alkotiri be mabbe na on medi yigo irum hunde de onon kana de on alkotiri be mabbe bali chapan e tati do ngam man hokke be di tan hanko andi be ho ibali go de daga haton man de be hokki be bali chapan e tati fagala babum eksamu eksimu sende wobbe ferne sahaban wi en senda bali do hado fagala alladhi raga la mo mocci man abu said al kudri wi min mocci ay wala sendo bali ado seto en hoti an nabijo wa dhakarna lahu alladhi kana seto en yecci mo ko feido pat to o dagni dum en nyama to o dagnay bo shikenan be yerdi be soggi bali go be hoti di madina faqadimu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama fa dhakaru lahu alladhi bi yati annabi jonda ko fi haja hangal mabbe se annabi jo mabbe dundu ko mi wa ma yudrika annaha ruqya mo yati ma be do moccira be fatiha mo yati ma be do moccira be fatiha ayina ne mai allahumma inni arqika wallahu yashfika min kulli da'in yatika do riwaya abu daud en Bukhari bu Allahumma rabban nasi asbil basha basa washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yungadiru sakman bismillah turbatu arbina warikatu babina yushfa sakimuna Bukhari kanadi do waddina to annabi do bedi do moccirta kanjo jangini nana Aisha be falagi be nasi do kanjon sahabo do pat andi amma Abu Said al Khudri do o numi tanno non o mocciri o do be Fatiha man to ndo hoti annabi o jami mo baba manga wi mo mo yecci ma be do moccira goddo be fatiha sahabo ngo pa wadi ciru summa gala hoti annabi jo wi qad asabtum iqsimu wabribu ma'akum wabribu li ma'akum sahman o wi be qad asabtum on wafotiri on fonda ma be sawaba sende balido mi mahokke am je am labi
na kanyun de mi jamti modi bo jota ase kalande pukarajo hebi kafu se burtina obiha kanyun nanda hadisol manna annabi jo wi be senda be burtina je mako to o wi onon boto on hebi mi yata se to majji go dara wiya mi di lekki lornugo gujjo to ngammanto kala ko muridi jo hebi futo shehu jo kado mari gedala ko hebi ma o ta'ana mo je mako o yara hala hadisol jotta ko sabibi ni hala do ni be yawni kodo mabbe se Allah jarribi be do man sharhobe shurahu in hadith do be wi be fu to ha goddo kodo on o yawni banni to o gasna Allah jarriban mo jarriba mo to yidi o hefta ngam be do on wadi Allah jarribiri mo do man to yidi bo o woyta hala man ma onuma dum hunde fere kanko anda na irum maji waran wada se atawa goddo andata ko ma dume on wadi hala jarribiri mo be do man to o heftan da kaza on na yi jango kango gam o metata ko yowa o metata ko o wara annabi jo boto wi hunde kam na yi hala timmi kadi jotta kam enen kam to nini kongol gol do en nani annabi jo wi kaza tay modi be men wi en annabi jo wi kaza ko leni go mana en li ngata en andi labdi tan be ciata en amma zamanu ye warti zamanu waddi kujeji fere wari nasti mido mandi ko ndey adibu do wiya himbe to jangi fikku kam jange fikku do on naftira ha der ci emon jotta zamanu yehi tanji a waddanay goddo a yecca mo ndako Imam Malik wi to annani ko wiyanta Imam Malik man ma seto a hultori seto bernde ma tayi ngam man jotta kam jange hadis to on jangi hadith o bo waqra kitaban tadri minhu al-istilaka hadhihi wa asliha wa misala wa qaddi masihaha summa sunana summa al-masani dawa ma la yuntana den o wi wa qus min al-afwahi la min al-kutub hada sallare manoni fannahu wallungatu haqqan man alab wa qus min al-afwahi la min al-kutub ngam man do dole on to jangan man bo aya ho amin afwahir rijali worbe asottini bawoton to ha awodi hakkilo je heftugo bo ijaza don modi be man ho a ijaza hokke fayin je aya taw dido labani matar amma to nanon kuje jotta masiboji ayi en nasido pat goddo yaha wiya jotta en jangi a diesel kenya annabi jo lani gujjo do yerande na baybatu na himbe noy fasiri baybatu ma yerande do himbe noy andi baybatu do dum kifne wan jamdi koli wado on annabi jo wi Allah lani gujjo mo wujji boggol do himbe noy fasiri boggol do boggol kombo wal on na boggidi en andi do himbe noy to irum hadiseji mutashabihu man do ido wagi ngam man do tona ha kundude modi don himbe yata ho a dole on si atawa goddo wari nasti ha o yaha o mema annabi jo sallallahu alaihi wasallam fitina masiboji duniyaru bo pat hayrundo man fudata warta jotta goddo o juldo on o do aja o do wi o modi bo fahin o do jangina himbe ha yotti goddo yaha mema annabijo wonbe kombi mako gobe habbira to mi gam hefta irum dina to on o yeccata be do ko o wi man wadi on kena ko o wi man do holli be yardi dum handi daga wakkati man be umma to be ummi be hokka mo hujjaji pat bo dum kuje tima man yahata wadda kuje man ustaz Allah beddan mo yarda nyende fere min do janga hayonde o wari ko wadi mi waddata dido gam goddi wakkati man himbe be fere do ton fere bo wala ton to nde o wari ha min jangata man o tawi min do janga al-fiyatul athar o tawi min do janga bukhari o tawi muslim so o wiyata to ko mi yeccata on kayrom bo jonde ragarere nde o wari o jodi haddanke en jangata man kam be yaldiri do ka paddo andi nde o wari o tawi defte de himbe jangata man do o wi ko mi wiyata on to on jangi kala ko on jangi fu labbine durse dum bo ngam on tammi o go defte wala
to aye ha deftere wala kam seno awalata a hoyi woya ma mabbita nedok bo hoyi kanyum bonen seno jota chaka didi ko a hula Allah wiya wala ko andi ko ma bo a jumpa wada ka fewugo be a irta kujeji fere di handai goddo wato ko da ke feronto do wondi be julbe kuje fere ko jabata wi goddo accu be wiya hande goddo andudo on wiya kujeji goddi laru juz'u salis ha tafsiru bagara do haunde onasi tafsiru jina bagara ufudiri to ahoti ado mari irum bukhari je de boy majero na irum bukhari je jota be dabi mando to ahoi juz'u salis atawan daga aran hasurul bagara do atawan hadisewol annabijo on wato bukhari fillingol annabijo wi qala li khalifa haddathana yazid ibn zurayin haddathana sa'idun an qatada an anasin an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama qala yajtami'u al-mu'minuna yawm al-qiyamah fa yaquluna law istashfa'na ila rabbina fa yatuna adam fa yaquluna anta abun nasi kalaka kallahu bi yadihi wa azara laka mala'ikatahu wa 'allamaka asma'a kulli shay'in fashfa'lana inda rabbina hatta yurihana mimma kana hadha fa yaqulu lastu hunakum fa yaskuru wa fa yaskuru dhanbahu fa yastahi itu nuhan fa innahu awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-arbi fayatunahu fayaqul lastu hunakum fayaskuru su'alahu rabbahu ma laysa lahu bihi ilmun fayastahi fayaqul itu kalil ar-rahman fayatunahu fayaqul lastu hunakum itu Musa abdan kallamahu Allahu wa adahu tawrata fayatunahum fayaqul lastu hunakum fayaskuru qalla nafsin min ghairi nafsin fayastahi min rabbihi itu Isa abdallahi wa rasulahu wa kalimatallahi wa ruhahu fayatunahu fayaqulu lastu hunakum itu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama abdan qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara fayatuni fa'antaligu hatta stazina ala rabbi fayuzanu fa idha ra'aytu rabbi waqatu sajidan fa yadawni ma sha'a thumma yuqalu irfa rasaka wasaltuda wa qul yuzma washfatu shaffa fa arfa'u rasi fa amaduhu bi ta'midin yu'allimunihi thumma asfa'u fa yahuddu li haddan fa idha thumma a'udu ilayhi fa idha ra'aytu rabbi mislahu thumma asfa'u fa yahuddu li haddan thumma ukilu janna thumma a'udu salisa wa a'udu rabi'a wa aqulu ma baqiya fi an-nar illa man habasa al-quran wajaba alayhi al-qulud rawahu al-bukhari to goddo andamo on annabijo do o dabita modi be ha jangina mo mon annabijo tawon lolotata wallugo kuje fere do annabijo ngam goddo fere ka inde on tan o jangudo nde o do mofta dum hilaji nane ma wazu on goddo waran do waza sai anana o do wiya kaza annabijo wi shardi wazu man don ai sai a foda hadisul man ko ayaman to a fasiri nanon wo be fere nane nanon non ngam man to a fasiri non non bodum non non man sai a famtina be do ko ayidi wigo amma a jodan tan a wara do tala himbe ha ya ha warta jotta annabi jon a memata wato annabi adam do ha aljanna firdausi fa wi o don der aljanna firdausi tagle do de patte tammi moftugo leddi on we'itini wato wala to ndire wala hayre wala leggal wala odere hama to alari hadisul man be wi to Allah hokkanno ma gite de awawata yigo tagle do de padmaaji a yian gam de padde do dari anukure foti dinde to Allah hokkanno ma demgal gal awata jonugo be fu be padde nanan gam be padde do mobi babel gotel to se be senka bone do duudi masibo do duudi yangada do duudi jotta ka senoy se en wato en yahana annabi adam to be yahani annabi adam do ko o wiata be ni o wi ami do ha aljanna firdausi o wi Allah hadi mo nyamugo lekki do kanyu wadi sheidanu de yehi ngel do waza annabi nuhu se ngel wi nuhu useni mi wazi makuje didi kata badudi ta badu ha sadaku ta badu elende annabi nuhu jami ngel ko wadi ngel wi ha sadaku on wurti nyam aljanna waddi am duniyaru do ngam man an kata wadu ha sadaku ngel wi annabi nuhu be ngel elende bo se ngel wi ay elende on wurti ni annabi adam bo daga aljanna waddi mo duniya ngam min dido fu min wari duniyaru ma min hasada ko wurti nyam tango bo elende Allah hadi mo legal man se o elaniki ndo elaniki bo se o nyami se Allah wito ambonde ga jippa
to kanyo wi o wadi an se kangel wiata ba gel wadi an nabi nu hakira na kuje didi dada ma gel wada sahabo no pa nabi jodo wi gonga joge amma ande dum sheidan gel pewo elbo amma do ka joge annabi adam wi do ha aljanna firdausi hodi ko wadi gam man allah hadi mo wadi dum to gam man jotta kam kango ga haa dari do ngam ko be yaha ma ko mabbe tay o do bamti gite mako o do laara asama o do tijji o do wiya be hedi je be nani ko wiya tamano o do wiya ya rabbi sallim o do laara do o wi hande ka hore mako tan o wi o habanta to heban o hisani shikenan halatimi ngam man kango gam wala ko wanni mo be ko moy be yerbani ha banno modi de jangini en hadisul en jangi man do ha be yotta ha annabijo to be yotti annabijo do o wi'a lil anami ana laha hande kam don woni wato shafa'atul ujma ngam setaji man wadi joy to do shafa'atul ujma alla setan daga annabo en be luttudum won be hadarol de dalgal man pat annabijo hebanan be dabbitanan be wato setan yande man kanko man tan bo hebi do man to be yahi ha mako o wi se umma udara o yaha ha o yaha les al arshi wakati o yahi ha al arshi do o wi wakati man o yi an allah to yi allah o wi o anda wakati o suyata o sujida to o suyi o sujidi bo fayadauni ma sha o wi allah man accamo wolwantamo ha wakati allah man muyi o do sujidi ton o wi se onana allah joni mo ya muhammadu sallallahu alaihi wasallam to onani allah wi mo ya muhammadu kanko bo se o jaba annabi o jaba allah man o wi labbaika wa sadaika ya rabbi wal khairu fi yadaika wal mahdiyu man hadaita abduka baina yadaika wa bika ilaika tabarakta wa ta'alaita la malja wa la manja minka illa ilaika to se baba manga allah wi mo irfa rasaka wasal tuda wa qul yusma wasal tuda wa qul yusma washfa tushaffa ko jabata do ka pado do sujidi fa allah wi mo bamto hore ma a wi ko ayidi fu atora kala ko ayidi fu a wi ko ayidi fu minana nan ma atora ko ayidi fu mi hokkete setu kala ma ayidi setu go pat mi hokke annabi jo wi to bamti hore ma ko ko arda wi go wi allahumma farriq jam'al umami allahumma farriq jam'al umami wa yassiril qada'a wal hukma sankutu de kala ko mobi hado kam pat hoynu kita bo to wakati o tori banni man allah se yerdana mo dammuda hite mabbita malaika jo umma dara kala mo rewanno lawru fu tokka lawru mo rewanno hayre fu tokka hayre mo rewanno leggal tokka leggal mo rewanno nage darngal man ko wonno darino ton go pa sankita ko moy tokka ko rewata man se lutta enen tan rewobe allah la dum man wakati man do se arbu fahin mala annabu en waran wada kambe ardata wadugo be fe'inta be fe'inan be ha dede le sal arshi wa fajala annabiyyu wa kadiman nabiyyu wan nabiyyani yamuruna wa ma'ahum radu wan nabiyyu laysa ma'ahu adun hatta rufi alaysa wadun azimun qultu ma hadha ila hadhihi qultu ma hadha hadha qultu ma hadha ila hadha musa wa qaumuhu thumma qila li unzur ila ha huna wa ha huna fa idha sawadun kal mala al ufuga thumma qila li unzur ha huna wa ha huna fi afaqi samai fa idha sawadun kal mala al ufuga ila hadhihi ummatuka wa yadkhulu al jannata min ha ulai sabuna alfan bi ghairi hisabin thumma dakhala an nabiyyu sallallahu عليه وسلم ولم يبين لهم فافاب القوم فقالوا نحن الذين آمنا بالله واتبعنا رسوله فنحن هم أولادنا الذين ولدوا في الإسلام فإنا ولدنا في الجاهلية فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فخرج فقال هم الذين يرقون ولا يسترقون ولا يتديرون ولا يكتوون ولا ربهم يتوكلون مودي بميدن يالدي سين wattaba millata ibrahima bawo gotidini allah go wattaba wato otok wattaba otok millata ibrahima
almuwafaqata fottan kal millati alislami hanifan ya kema ko omilido halun ay mailan anil adyani kulliha ila ad-dinil qayyim wattakadha allahu ibrahima khalilan safiyan labdu khalis almahabbati lahu warumako sen ummado kadi meden be modi meden modi be meden yetbe ma allah sen do beddan be jamo e jutal balle maybe bo allah sen do beddan be yerda lallay arani ha mi yeldita de modi be am be yaldiri ha do be nanata wazuji do fu arani min ganami dunke wazudo dagatan hausa en do wi ada ko ya akasangoni min do ekkita on den dadama mi andino kuje godde fere atawa mi handini ko handi handina ko handay handinego mi sakitini ko handay sakitinego babel fere ma atawa mi habda ha mi wiya no woni man do sedem gal am sala ha mi wiya de no mi wanyi man do mi to mi lori mi wi mi wo ina e ma fahin dem gal gongal sala fere seto mi fuddi wadu goddo a sebe sito randano dum woni fere ma seto mi wurti mi dilli to ekkito o kanane ma vonnan to bonni bo o yahan o wawa to do ekkita sedda sedda man ha o wawa gala be wawi man do pat ekkiti on to ngam man tafsir en watta do en do ekkita dede ko himbe nani dede bana adibu Modibbo Shoaibu en wi amin ngam ha mabbe on min jangi defte man do ko min wawi min yecci dede no be wi man gonga ma ha mabbe ko mi vofi bo do bo ha dum woni ngam man enen ka tafsiru sa e fere aya ngota tan en jangata en wadda hadiseji ko watta en wada non do bon hujjaji don dama ngam to goddo wari o heban ko ummidi go den fasirobe man hudobe en do ko be hudan en ni be tawan ngam be do wi ami be nani dum hare dio mani wa gare be do wi kujeji fere di wala ha meden kala de be wolwata pat be wi hadith kam enen kan anda hadith enen gam se ko sheku en wi to kan watta fere amdan mi fodata hadith la be isnadu fu to bo be do wara janga bo wobbe wara wi se jemma min hokka be wakkati be janga jemma ta ko mo yiya heba to be yehi de hola wobbe bo wara soroka der meden janga alhamdulillah nane ma to a wadan goddo on mo wonday be ma o waran ha ma o hedita jangirde kam to hiri weti insha Allah o heban ko o ho iman do yo wa to ngam man kanju watta hadise wato qur'anum en fasirta do burna fu atawa hadise jen fodata fere aya ngota tan en jangata aya ngota fere kama yotay aya mido mandi aya fere kama en wadi bana nyalle naygo zuina linnasi do to atawa Abdullah ibn Abbas en do wolwi do may masin atawa Abdullah ibn Umar en wolwi do man masin atawa Abdullah ibn Mas'ud en wolwi to avise to a wolwi ko be wolwi man do se atawa dum hoyi wakati to kanyu warata en wala banni mido yeldita do modi be irum amin do anda ko wiete tafsiru wazu man ma anda do ekkita on to ngam man to wodi perge himbe fergi ma be do nana himbe be yafa ngam do man minon kada ko yaka sangoni min do ekkita on ngam to mawbe man don famarbe wala ekkita nyende go yahan warta wala mo wawata ko be wawi man do amma do ekkita sedda sedda so ene ekkutugo man on buri torrugo en ma enen moy fu wawata wala ko watta moy fu wawata Bukhari boy wal yajlisu hatta yu'allama man la ya'lam ha ko moy joda seto kalamu anda fu andi to wodi ko andi ni a joda fa innal ilma la yahliku hatta yakuna sirran nani o wi ha deftere mako do to ngam man ko ndey en wawata en do jodi be wawata bo do volwa kambe on hande woni modi be duniyaru fu den hande ka andal man warti ma goddo wurta ha der sudu mako jotta fere mako be do ho amo be ho irgello ayata goddo ko goto ma to o wolwi be hore mako yofta duniyaru hande bo dumi o wolwata o sanja hakkiloji duniyaru gabaada se o jodo wolwa ha sudu mako o yaha o yofta dum duniya pat jaba
fere mako to tawi yaya haseto ya julurde wala ha hebata o joda man wada to irum bonondaji di do man do wadi irum amin wala ko andi man do bo wala andal man do wurti bi wada to ngam mi do yeldita do modi be akhda uji mi wadata do fere ha demgal fere bo mi anda fere bo mi andi no mi yejjiti pad wala ko wala to ngam man mi do yeldita fago e mabbe bede de ko wadi man do e Allah fondo en be sawaba Allah hokku en khairu dunya ilahira naseto me juttini en do mari modi be wadanta en bayani salamun alaikum hollu en mawri bo kanko Alhaji Abdullahi mo nyibani en julurde do ha en do wara heba ha en joda en yottina ko Allah wi be ko annabi jowi kanko ma Allah warzur mu khairu dunya be lakhira dede ko nufani da dirawo ma ko dede ko wada ha julurde do fu Allah wadu dum sadaqa jariya hewtina bal jari man ha ma ko to Allah hewtindi kala be warata hedita do pat bindo yittabe ngam to wala warobe no hedita ko modi boori bi wadan tafsiru no wawiri fu to wala hedito be ni atawa ya hata warobe hedita man kambe wondo wallita to Allah wando be kambe ma bindo yitta jamaare ni jumlatan ngam wala wakati je mafuddi jengugo den bo mi do siptinira en julurde men do ko nde mabbitama kala hitande fu ha sappora gareje do edo hokka dama wargo wada itikafu mo yidi wargo wada itikafu fu waro yida be secretary jururde man Alhaji Ayuba Jidda ngam wodi famo cikata be anda o moy on hato woni heba telephone number mako ko nande be man na hunde fere ngam to na do wada non badima goddo fere waran sorka nasta ngam hande ka duniya man do hulnindu adon fa an ka anniya boddum goddo fere bo bara wada goddum fere to kanji wadi be do cika fom mari nastan passe to ciki fom be andi o moy fatude to woni dum on salama ko ko nande be man wara on sta itikafu sa pora gare de alhamdulillah bo chuudi don bo hol don ko de ndiyam don Allah warzu khairu nenta en ejjita kembari nasugo sa pora gare de hadum tammata laylatul qadri de jomirobi khairun min alf shahrin ibada hamare buri ibada le bujinere enandi le bujinere bo to awari lisafi man dum buri dubi chapai jetati to do ma ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam on hokkama irim moere de do ummatoje chalunode be hebay irim majum se kanyuma en bedda yettugo Allah den bo en habda en yalira en wada itikafu man den bo en habda en yedina tunde haje maaje joriji hasappora gareje do en tammata de inji annabi sallallahu alaihi wasallam je man ogase go be je man ogase tati je man ogase jui
jamanu gasa jeedidi be jamanu gasa jeenay donga manen habdo Allah fondu en be mare kanko yaho umra bo Allah hokkumo nasara ko jangal ma ko yaramu jam wartiramu jam yandi bo be do haddigini way jidita en en paro wata en haado aji to yehi to Allah jabudu aji man Allah barki de jamare Allah hokku en jam be jutal balle kolla en mawri bo en wara en yaale rabanni den bo en yaafotira en yaafotira en yaafotira kala jemmaare fo Allah do yaafa yimbe ujine te medde jeego to ha hitande ha lewru man timma to ngam man den jemmaara garere mo loro suwa ko yaafino arango ha yottara garere mo loro yaafa to ngam man haani goddo wona nder tori be yaafu e man heba nasta nder amma to ado jodi a toray to hakilay hande be yaafo do fere jango bo do fere fabbe jango bo do fere ga kambe be toray yaafu e man ambo a toray to ngam man holli to ado mari haaje ga tora to Allah yaafu en en kay patin do mari haaje Allah yaafu en Allah yaafu en Allah yaafu en Allah ko en aljanna firdausi kala ko en wadi fu ko en yejjiti be ko en andi pat bo fi men bangulum e ciudi dum pat Allah yaafu Allah fondin be sahaba Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang kita tanggung, dan ada yang tanggung, yang nanggap, yang tanggung, yang tanggung,
mu manto fere wato woni lato gote woni tindu gote woni nas radio woni kulamu radio toje alaka fere woni moni tawakia wani imani mawo wato nyumbani mshinaki tololati kwa kukumakomo nasi yado ala sotobati ala wongo kita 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 wongo Demon nas radio radio waktu cuma ada mau telepon bosan untuk melihat dulu telepon bosan dari awal gimana doa dari hari hari dulu radio nas bisa apa demon pula radio radio sedikit apa telepon bosan dari awal gimana Jadi, Thank you.
المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله وشدينا ما هو الشداء على الكفار وحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبدأون قولا من الله ورضوانا سيماه في وجوههم من عطر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كذلك أخرج شكه فآزره فاستقط فاستوى على مسجود يحجب الزرار ليميز بهم الكفار وأدى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا وأشهد أن لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا